o waɗi sélection o wi gertoɗe ɓe cooda o hirsi ngeera ha o waddi hen gertoɗe o wi lappoliyeri pulagu o wondiɓe sehilaɓe o wi bisimilla mon e galle babam taw ko ɗo e benne bara kumba a neli haaloɓe noon nde wonno aduna ko cimte daali woni hen ñeeñɓe ma galle bamma fasiraɓe ma kolli ɗi no koɗanma nangge walla hawloji ɗi kawlata koye damal galle fo muuro ɓoyi saaki jofti saaki moƴƴi yumma e baaba moƴƴi kalaji e ñagoto koɗi ɓaleji jiiɗa suudu ɓaleji koɗi ɓaleji jiiɗa dima koye toon seydi Diallo Allah ne wawi muɗum ceemeɗe debbo mo fuyama fundani damal suudu ngal fakkani aɗa kollima keɗoɗa ñeeñɓe ma ko an jeeyi ɓuural ko ndun ko moƴƴo Baba Jeeni ko moƴƴo Dieynaba Samba Ndula yumma e bamma fof on koɓe pirti ɓe golli ko tiiɗi e l'essence ma nallo sa ari a waɗi ɗum ɗo hakkude ma e lappoliyeri pulaku a rewe rewande nde wonno neɗɗo ala ko yiɗi ala ko mawni sona ko tawi no gandu onon goto toroɗo haali saybor ɓe golli Mamma Kay ko jaadiɗo Mamma Siyel Fanda gondiɗo Issa ɓi Daraw Baydi albarka gallunki o on woni Amadou mo jiiɗi Mayram Fatta ko malaɗo on woni Amadou Sikaka Sy gorko gallunki mo wona puyɗo o wona jaso kumba keɗoɗa kolli nana cimti nana daali nde wonno aduna ko ɗi waɗi e haali o banda noon ko hoto ceelawo guiɗo fonde wuuro Belal Samba e Saybor Samba Elimane Diawatere wuuro Cangga e Mamadou wuuro Ablaye Deme Samba hay noten ɗo Alaji Ana Wat gorko toroɗo hakkude makko e lappoliyeri pulaku wona ñamde en taɗo becce modde tawride heewa moodi moƴƴo Mama Pendeli pullo ɓuure New York joom ujunnaji 10 lappoliyeri pulaku ɓame rewa wersorde union faya Ali Saybor Baydi totta lappoliyeri pulaku en keeɓi Funere Moussa ɓi Baydi moye albarka makki jiggo nodden cubbu dem alko koye ɗum ñalaɗe cimti kuma kettoɗa Aliou Amadou Diallo toɗo wiyete tatki so wiyama Aliou Amadou Diallo gondiɗo Samba Sile ñugue to wiyete Pete Dioye albarka ngaari fure wiyete ngaari fure wuule yono boolo mbeɗa andi ka cofɗo o mosno wiyete Abouɓi Hammadou Coumba Diogo ba Abouɓi Hammadou Coumba Diogo rokki men ngaari ko Gammu Sidi Ceeraw o tinne ngarne ngaari ndi to ɗo wiyete Lumbi Coyi Ali Hammadou Coumba Diogo Galo ɓi Hammadou Coumba Diogo Ahmad Diary Ly Ablaye Ɓiyero Hawayil en jiiɗe Kampali Salif Alassane Mayram Ly Ablaye Dem mo ñamani kedde waso doom Baye Samba Julli Coumba Diawli e Mayram Hawa Mayram Saydou Alpha Binta Aïssa daɗɗen to wuraw Coumba ɓi Baba Jeyni korsuɗo Dieynaba Samba Ndula Diallo jeeri ñama kalaji ma neɗɗo yo ande a bonnani jawdi indi ndi a bonnani saaha o a bonnani galle bamma o a bonnani galle joom galle ma a bonnani saaha o ayi aduna ko waɗi haali en waɗani hunde ala ko haalande kaari miiɗi wadde walla kaari miiɗi haalde walla kaari miiɗi haalde walla miiɗi yaade ɗum ɗo kadi ko Mamoudou Soma Dia wiyata ko tan ko nelɗal ngal nelɗa men bandiraɓe ma Silimani Aw di Keesa Aw makka Demba Racine e Alhaji Amadou Sall
enen mabɓe gonde jamma o aɓe jaggi jamma o e juuɗe mabɓe aɓe dokka kalis aɓe jaɓi ligga tiiɗe kaaɗani aɓe dokka jawdi e madane wat e Amadou Husseini Baydi nodde Baydi Adamel Ndiaye Baydi heewa 10 000 aji galle ceerno Yaya Baɗo wiyete Lissa Tool ñande dubangue biro e cammalle Seydi Ba ceerno koɗanteɗo kolli korowo ramdan dokkiro sabillahi kolade bangue noon ɗa joom ñagude Allah e haala belka e haalade Fatil an toon wiyete Noisson e sukaɓe muɗum Binta e Kadiata e Amadou ɓe beltinirama golle ɗe golle amen nani weltinirama Baba Ñang Abou Hammadou Coumba Diogo joom ngaari ciwel jiɗa Samba Diary jom salam Mari Adama o neldi kankone balal makko ha timmi e golle ɗe wiyete Mari Adama min keeɓi min ji golle maɗa nelal ma e neldal ma fof yettima Diallo jeeri cooli wa Sirif Ba tankara noddama e ɗeɗo golle ayi Souleymane ɓi Sambilo Souleymane Raki Souleymane ɓi Sambilo Souleymane Raki ko ɗum ɓe taguira kulle naftude sa katil mawde taga wonki sora fittano fu ma meɗe kaaɗe ki mayide fof no fumri ande jaɓata aduna ko duunama dara kodde ko wayno kodde ko mo jiɗma ran fata ko malal kodde Sambour Bakko Tidiane an albarka ñalade malaw yayi o fayi ko yen cakle jen so wona ko bayde paati ɓiyero korka albarka ujunaji jeena e bisimilla mon dokkal ngaari ciiwel gorko pullo leerajo o bonnani saaha alhaji ɗi ceerno Yaya Ba Seydi Ba gorko pullo ibnajo o bonnani Lissa Tool e Faymata ɓi ceerno Yaya Ba ceerno laaɓa diine joom deftere deftandi joom duwaw e ɓiɗɗo makko goɗɗo ina wiye Aissa e Aliou An haali Fatim Fa Jabo Sala Penda Sadio Altine Dadou Ɓuɓɓe Amadou Banda Aissa Lele Simmin Salamatu gorko Mangela Thialli ceerno Moussa Hamady Diallo ceerno koɗanteɗo kolli mbino lappol ngol hono ngol wiyete mbimi kodde komi jiiɗi mayran fa takko malaɗo ko lappol makko woni ɗo ngol wiyete ko yewti pulago oy ko gonga wonno kala biyo mbimi ko pullo minne mi wi gaynaka Allah yo Allah ina reena o waɗa ujunaji 6 a sorti 5 paɗe marakis o windi gaynaka Allah yo Allah ina reena duwaw jabaɗo en koppi Mangayla Thialli jolano ko Farmata Saydou Samba Haw Coumba wacca wiya hawa heebi dia on ko gonga o ceerno o wiya deftere ala ceerno bi deftere ala wimo anda ko Allah haali Diallo o anda mo foɓɓani kangaɗo kam ɗum roni noon sa tawi
baba ina muuɗa cegle ina ƴakka cegle tan yummande muuɗa ne wi yummonde ko murtuɗo so muuɗi joni tan ƴakka cegle sewani ko ala ɗon ko fof heege kam nen ɗon heege ala ɗo sa Diallo saɗa yiilo neɗɗo o mayata koto yimɓe keedi to yaata yimɓe Seydi Diallo min jiitimo min jii yimɓe tawi yidde ma ina wondi yiɗede ma min tawi mbaji ma ina wonde faydagal ma baydi paade baydi min tawi konngol ma ina wonde albarka Seydi Diallo saɗa ronda toon jaam ɓuri ɗo ko baydi paade ɓiyata korko de makki maɗa so sodata ngoli toɓani noon ko garta ganda gertoɗe oto fuuta heedi jarani futtinde guite mi malama ɗa mi hiitama ɗa malɗa ɓuran postoɗa so dima teele aduna ɗa ko woni jewul makko yo taw beele mala o malaka jam e bone fayidetake kombo ɓi baba jeyni noto alice o aliceji kewɗi uddi wonno jammo jenggi kewɗi uddi kara mama jofti kono noto modi banir calma miñel hawa sall ɓi mamma pendir hapsa mesire albarka wersode ñoɗo ɓi raki muttar bocar kombo diko mamadou hamado non Allah muɗum moussa ɓi bayti moye moye sin bisimilla haal on woni puɗɗo neldawal taw nelanata andi heewi nelde kono mamla ɗo hen andude fodde noon wallahi fodde waɗi ɗum newaki newaki ko heewi ɓe ñamakalaji ne keewi haala ko heewi ine haalda e min ine huɗa min ɗi ñamakalaji ala hawlo ɓe jaha wallahi wi ɗi ñamakalaji ne keewi yaadu minenne min gona hudde fomuraji ɗi min jalta kafal sinade janggo min ñawde woto amen fof ne toona keddiɗo e janggo moussa baydi paate ɓiyero koor toon wiyete cakale gondiɗo mamadou moussa sira haaji wonde boolo nodden ɗo gorko toroɗo ɓuure ceelaw ɓuri ɗo Dakar on woni Mamadi Dikel So ko gondiɗo Oumar Sall noddirten ɗondi Sall ɗon tawɗen moƴƴo Ali Wuddu daɓɓel to Wulago o woni Amadou Mali ko moƴƴo faali tidiane hussein asad daraman hinoɗo lapolir pula kala no bandaji heminana malaw o wi commerce ko ɗum sutiyete tan sa ñamlima yooɓi a naati sa ñamlima yoɓana a yalti non continue waɗi ujunnaji tati ha sortiji tati nodden hen Bocara Falli ko miñum Mamadou Ali Diop nodden hen ɓalejo Amadou Dikel Samba Coumba Hoyl ñawo beyli Baccal Fayida Samba Joom Ñalande Samba nawi yummum makka Allah jaabi Samba nawi baba makka Allah jaabi Samba bonnani ando Samba bonnani Dakar on woni Samba Bocar moƴƴo Bocar Sidikeli on tawɗen Djiby Sy farmat sade maymoun jarama si sawani goto toroɗo weltinirama e kasam Dule Aw bonnani ando wondiɗo Jaaru Sy sikki en payi Jambo Jaaɓe kodda ko jambo jaaɓe farmata oumar ali diallel te jambo en gari ha tareji donc moussa ɓe alaji ousmane ndongo en kalde haji issa hamme sadio en gari ɗo wiyete virage amadou gallata gueɗel amadou gallata hammata amadou gallata oumar amadou gallata jiɗen eggude diallo en gari jambo subal en jawti jambo jaaɓe farmata oumar ali diallel en jiide hawel sam ɓooy Mamadou Dieynel wiyete gal Oumar Ali Diallel Sili Oumar Ali Diallel masire
no soɗama tan mi neɗɗo Mama Gaye bonnani olologo joom 3 asirtu besañe mbiyata goto albarka ujunnaji jeego kama siyel fanda Mamadou Mar Bocar Scoubane birom dadde albarka 50.000 ali aw albarka 60.000 koddo hoɗani haala koddo bolo ɓama Mor Fari Penda Fari keñum albarka 66.000 koddo bolo tama